caggal yontere fawnde balɗe ɗi janguji ɗi jadiyankoɓe ɓe ciniyiɓe mottuɓe efela waɗi ha jagorɗo halfinaɗo nden ka leydi ndi Sadio Camara wara e mum ko horejo laamu fadde ngu Assimi Goita halfinangal jagorgal hewɓe taskotoɓe andini wonde e ɓen général ɓe nayo tawaɓe ngu laamu faddewu ko kanko ɓuriɓe taskande walla kadi andal gollirangol e banggue kisal kono woni humpitoji andindi wonde ɓe kalduno kamɓe général ɓe tawaɓe e ngu laamu ha ɓe famodiri Assimi Goita ɗum foof ko ngam wota woɓɓe setin caggal ngol toɗɗagol ko horejo kiɗɗo konu leydi ndi hono général Oumar Diarra toɗɗa ngam worude cukko makko ka jagorgal halfinagal nden ka leydi ndi e tugnade dekkere ɓanñinaɗo hanki ka télévision leydi ndi ORTM wonno horejo konu leydi ka laamu Ibrahima Boubacar Keita hakkunde kitale ujunaji ɗi e sappo e tati e ujunaji ɗi e nogayi kono o nangano kanko e yoga e ardiɓe konu leydi ndi e saaha nde laamu IBK liɓa e lewru jeetataburu hitande ujunaji ɗi e nogayi lewru caggal ngal liɓal laamu o toɗɗa kadi ngam o ardo konu leydi ndi caggal nde konunkoɓe hetti laamu ngu e lewru jenaɓuru nden hitande ɗo.